e gite bonɗe ɗum no woodi, no heɓa jiyaaɓe ɓen si Allah muuyi non. Wa kama yu'minuna, wano ɓe gomɗini kadi bi wujubi waɗɗagol at-ta'awwudhi billahi, moolorgol Allah tabaraka wa ta'ala, min sharril hasadi, e bone ngañaneendi, wal ayni, e yitere bonde. Qala Allahu ta'ala, Allah towɗo on o daali, wa min sharri hasidin idha hasada. Allah, mi moolike ma immorde e bone e haasotooɗo, jogiiɗo ngañaneendi, si tawi o haasike mo añi on. Wa qala ta'ala, Allah towɗo ngo wi, wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu la majnun. Wa in yakadu alladhina kafaru, wurin embi ɓe heeferɓe, la yuzliqunaka bi absarihim, nde ɓe pottinirte gite maɓɓe ɗen. Azlaga ko dirnugol, ko pottingol, ko liɓugol. Ɓe ndaarte gite bonɗe haa ɓe faale hara ɗen gite maɓɓe bonɗe ɗon bonnay fii ma nde wootere. Lamma sami'u dhikra, saanga ɓe nanno nde jantoore ɗo no jannge, Alqur'an no jannge. Hakke ko metti ɓe, ɓe ara ɓe gite bonɗe fof mo ɓe ara ni ndaara fii, yo ndaar si waɗay batte ma, kono fus. Wa yaqulna, ɓe inna, innahu la majnun, o ko feetuɗo goy, terte mo. Holli ɗo yitere bonde no woodi, Alqur'an ko ɗum sappi ɗo. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, al aynu haqqun. Nelaaɗo maaki, yitere ko goonga. Ko faanda ɗo ko yitere bonde, ko goonga no waɗa batte. Hadis on ko fottaɗo e sellugol mum. Wa ahlu sunnati wal jamaa, nde fedde ɗo, yu'minuna bi anna Allaha azza wa jalla khalaqa shayatina al jinni tuwaswisu li bani Adama wa tatarabbasu lahum. Ahlu sunna wal jamaa no gomɗini wonde Allah tagi sheytaneji ɗin. Sheytaneji jinnaaji ɗin. Ka jinnaaji o tagi ton sheytaneji. Ɗiɗo sheytaneji tuwaswisu, hiɗi sowonsina li bani Adama, ɓiɓɓe Adama ɓen, hiɗi naata sowonsinna ɓe. Yamira ɓe ko boni. Eto no ɓe waɗira ko boni. Sakkoɓe kadi amina ɓe waggol moƴƴereji ɗin. Ahlu sunna wal jamaa no jaɓi wonde ɗum no woodi. Wa tatarabbasu lahum, hiɗi habbanoɓe, habboɓe, sakkoɓe. Kala ka laawol moƴƴere woni, ɗi haɓɓito wonde on tigi watta. Wa tatakhabbatu bihimu dawa'ira, hiɗi ukka ɓe, jumpi, takhabbutu ko untago, yaarugol ni hara wurin ala e wattande yila. Hiɗi ukka ɓe e boneji, naada ɓe e tanaji albala'uji, dawa'ir, da'ira, jam'u da'ira. Da'ira ko tana, ko masibo. E ɓe waɗanimo da'ira. Ka ɓe watta ɗum. Da'ir koko, ani waggol kurunwol. Non waɗa ko watta kon. Wirdo mo ɗon, yolla mo en awa, o naati ɗo. Awa, o halkike, o waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo. Sheytaneji ɗin, sheytaneji ɗin ka jinnaaji, ɓiɓɓe Adama ɓen ko ɗo ɗi ukkay ɓe, ɗi ƴetta ɓe, ɗi bugo, ka tana woni, ka nambar woni, ka albala woni. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah tedduɗo mawɗo on, o daali, "Wa inna ash-shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun." En jangino aya on ɓaawo. Tabiti wonde sheytaneji ɗin hiɗi wahaya e weldiɓɓe majji ɓen ka yimɓe, ɗi sowndoɓe, liyujadilukum, fiyu ɗi yo ɓe dukudu e moɗon onon. Wa in ata'tumuhum, so on ɗoftike ɓen ɗon, innakum la mushrikun, haran woni shirkoɓe. Wa inna Allaha, wonde Allah, yusallitu, himo wurta ɗi sheytaneji jinna, wurta, Allah no wurta ɗiɗo ala man yasha'u, e on mo o muuyi wurtugol ɗi e muɗum, min ibadi, modde jiyaɓe makko ɓen, li hikmatin, kono ko sabu hikma non. Na ni tun, na ngayngu, ko hikma, no woodi nafoore. Qala Allahu ta'ala, qala ta'ala, Allah towɗo ngo wi, واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. واستفزز من استطعت منهم بصوتك. Dillinir, memminir, istifzaz ko ɗaɓɓutugol, ko pompugol, ko provokugol. Yani si tawi goɗɗo jooni no ara, no ɗaɓɓi, memmi, faale tun memmingol ma. Faala yo on waɗu tun gere ara wona gaaɓagol ma. He, woɓɓe no ɗo go miɗo anndi. Mi huwondiray. Ɓen istifzaz. Memmin pompu mo heɓuɗa feere mum wo e ɓe ɓiɓɓe Adama, pompiraaɓe hito ma ngon, jimberu ma ndun, e tambirru ma ndun, e keronaaru ma ndun, e pooɗeeru ma ndun, hein? Memminirgol hito ma ngon. Wa ajlib alayhim bi khaylika, pooɗirɓe, yahu, atakirɓe kadi pucci ma ɗin. Ɗum ɗo ko faanda ɗo, ko ɓe wallondirta ɓen, ka jinnaaji e ka yimɓe, wa rajlika, e koyɗe ma ɗen, maana yaranɓe, imma hiɗa waɗɗi, ma yaranaɓe hara a waɗɗaki, haɓirɓe, e noneji ɗin fof. Wa sharikum, kafudu e maɓɓe kadi fil amwali ka jawle, wal awlade ka ɓiɓɓe. Jillondir e maɓɓe ka jawle, ɓay si ɓe ɗaɓɓiri jawle no harmiri, haray on kafi. Ɓiɓɓe ɓen kadi si tawi ɓe ne'aali, ɓe heɓi tun, ɓe acciti, tawi yaray, fiimay, njaatoto, bonnay, haray on kafi. Hino ɓiɓɓe ɓen ko kamɓe heɓi o, kono ko on fof woni e fewjude fii maɓɓe. Wa'iduhum, foduɓe. Sa waɗi ɗum ɗo, hi? Si a yahi ka o karama ko batinijo, o waɗanima hunde kaari, hunde kaari, a heɓay kori hunde kaari. A laamoto, a wona milliardaire jo, a jombay jiwo on, a waɗay ɗum ɗo, a waɗay ɗum ɗa. Foduɓe. Kono wa ma ya'iduhum shaytanu illa ghurura. Fodata ɓe ɗo yimɓe sheytane, sheytaneru ndu so wona ɗaynugol. Taban ɗo ko Allah yamiri sheytane. Yanni ko yamirgol fi yo waɗu. Ko yamirgol kamba. Ɗa andi? Goɗɗo daro jo inna, awa rewto e an. En goɗɗo daro inna otowa, mo otowa, so o woopi mo joni, awa rewto, awa ar warami ɗum. Awa ar warami, awa rewto, awa muncan. Wona yamirore non. Est-ce que ko faala koye ɗum waɗu? Ko kamba, ko hulɓingol. Idan ɗum ɗo ko noon Allah subhanahu wa ta'ala o kambanay Iblis. Awa waɗu ɗum noon. Naam, imo jonni mo noon doole waɗugol e ko, e ɓe o hoddirani ɓen. O wi, "Wa yahfazu Allahu ta'ala," Allah noon hino reena, "min kaydi shayatini," e pehe sheytaneji ɗin, "wa makrihim," e janfa maɓɓe kan, "man yasha'u," on mo o muuyi kadi reenugol, "min ibadi," jeya makko ɓen. No woodi jeyaaɓe Allah ɓen, sheytaneji ɗin mara feere, iwtiri cende ɗen fof kono ronku. Ko ɓe Allah muuyi wo, o wurtata sheytaneji ɗin e muɗum. Ɓe o muuyaali ɓen, sheytane yangoto haa ronka en, no, o ɗo, tertoɗen o ɗo nani. Ɗaɓɓen woɓɓe go ka yaari. Dalil muɗum, qala Allahu, qala ta'ala, Allah towɗon o wi, "Innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun." Innahu, ko hani andugol ko laysa lahu, latanaki mo kanko sheytane, sultanun, doole, laamu, cembe, ala alladhina amanu, e hoore ɓen gomɗinɓe, wa ala rabbihim, ɓe tawata ko e hoore jeyɗo ɓe on yatawakkaluna, ɓe yowiti ko on ɓe fawi e hoore muɗum. O ɗo, ɓe ɗo, sheytane mara doole e hoore maɓɓe. Innama sultanu, andu doole makko ɗen, laamu makko ko woni, ala alladhina, ko e hoore ɓen yatawallawna, ɓe no heftodira e makko, ɓen jogondirɓe e makko haaju, ɓen welduɓe e makko, ɓen ooñiɓe tele makko, ko ɓe ɗo o mari doole e muɗum. Walladhina, ɓen tawa, hum, kamɓe, bihi, e makko, mushrikuna, ko ɓe shirkanɓe, ko ɓe kafuduɓe e makko, ɓe shirkani mo. Ɓe ɗo non, o yiltira ɓe no faalira o. Wa min usuli aqidati ahli sunnati wal jamaa. No jeya e lasliiji finde yimɓe sunna ɓen, yimɓe jamaa ɓen. At-tasdiqu bil firasati as-sadiqati lis-salihina wal muttaqina wa hiya haqqun. Goongingol ƴoyre. Goongunde wonande moƴƴuɓe ɓen, hulayɓe Allah ɓen. Nden ɗon ƴoyre ko nde goonga. Ko faanda ƴoyre ɗo firasa ko hiitagol. Julɗo moƴƴo ko hiitoto kon, ɗum no wona goonga. Maanamu firasa ko dallinorgol piiji feeñuɗi, fii piiji suuɗiiɗi, gunndooji. No woodi ɓe taskoto, si ɓe taski ɓe, "Ɗum ɗo, si ko ni yaari, ko mi yi'i kon, ko huunde kaari yaltoyta ɗo." Taw waɗaali taw. Kono ɓe ndaariri alhaaliiji ɗin, ko feeñi kon, ɓe tanƴinike e ƴoyre maɓɓe, haqqille maɓɓe, Allah longina ɓe wonde, résultat on ko huunde kaari. Yaw, e non ɗum waɗa en, ndaara kaari ko ɗum wi'ino koy. Ko ɗum wiyetee firasa. Waɗa ko konti hottagol, ma hiitagol, kono wonaa wowlirgol ni tun. Ko tawan tigi ndaari, o taskike moƴƴi, o miijitike haa o gollitiri haqqille makko, haa o ndaari selon no piiji ɗin wayi non, o wowla ko tanƴini waɗoyay kon. Ɗum wiyetee firasa. Anndi, ɗum no woodi, no woodi woɓɓe, ɓe wowla e piiji ɗi araali. Aroya no ɓe wiiri non net. Wi yimɓe sunna ɓen no jaɓi wonde ɗum ko goonga. Woɓɓe Allah no okki ɗum ɗum. Na wiide ɓe anndi ko wirni haade, kono wonde ɓe dalino e piiji feeñuɗi ɗin, ɓe wowla ko wirni, ɗum Allah waɗira non. O wi, "Wat tasdiqu bi ru'ya saliha." No jeyaa kadi e finde Ahlu Sunna wal Jamaa, goongingol koyɗol moƴƴol. Wa hiya, koyɗol moƴƴol, juz'un, ko feccere, peccun, mina nubuwati, e annabaagal. Annabaagal ko fuɗɗorta ko koyɗi moƴƴi. Wa annaha, wonde koyɗol moƴƴol, bushra, ko welo welo, min Allahi ta'ala, immorde ka Allah toowuɗo, li abdi, wonde jeyaaɗo makko on. Si tawi jooni ɗa faala huunde, a hoyɗi huunde nden hino no laato, a weltoto, ko bushra. Wa fatihatu khairin lahu, ko udditande moƴƴere wonande julɗo on, ngol koyɗon fi umuri dunya wal akhirati, e fiyakuuji aduna ɗin e fiyakuuji laakhara ɗin. Wa fi akhiri zaman, ka lannoygol zamanu on, la takadu ru'yal mu'mini takdhibu, fayda embata koyɗol julɗo no fena. Ko waɗi anndi say zamanu on aduna on lannoyta, haray wahyu fayda, wahyu woɗɗitaama moƴƴi. Zamanu wahyu on ko arno e ka zamanu lannata ɗon no woɗɗondiri. Tawa kadi yimɓe jogitiiɓe wahyu on ɓen gollitirgol Alqur'aana e Sunna ɓen kadi no fanɗude. Ko ɗum Allah lontinana ɗum yimɓe ɓen hoyɗugol koyɗi tawa ko non tigi ɗi woniri. O wi ɗum ɗuuɗoyay. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah toowɗo on o daali fi anndingol en wonde koyɗol no waawi wonde goonga. Imo sifo ɗo fi Annabi Ibrahima alayhi salam. Annabi Ibrahima wi, "Inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Qala ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insha Allahu minas sabirin." Annabi Ibrahima wi geɗal mum on, imma Annabi Ismaila ma Annabi Ishaqa. No yeddondira moƴƴi non ko hombo e maɓɓe woni fuɗɗanoɗo hirseede on. O wi, "Inni no min ara miɗo yiide, fil manami miɗo yiya ka ɗoyngol an, anni wonde min adhbahuka miɗo hirsude ma. Mi hoyɗi miɗo hirsuma. Fanzur madha tara, an kadi ndaari ko honɗum yiiɗa e ɗum. Honɗum faamuɗa e ngol koyɗol?" Qala, ɓiɗɗo on wi, "Ya abati, ko an yo baaba an, ko an yo baaba en, baaba en an. If'al, waɗu, ma tu'maru, ko yamiraɗaa ko. Ngol koyɗol ko koyɗol goongal, ko Allah yamir ma. Waɗ ɗum. Satajiduni, a taway lan, insha Allahu, si Allah muuyi, mina sabirina, ko e muññiiɓe mi jeya. Mi muññoto haa hirsaa mi. A yarli enen jooni mo hoyɗi no hirsa ɓiɗɗo mum, ko yo hirsu ɓiɗɗo muɗum. Hada shar'u man qablana. Ɗum ɗo ko shari'a attinooɓe en ɓen. Ɗum ɗo ko koyɗol annabaajo, nulaaɗo. Wonaa koyɗol yettesoojo, ni nalaniijo de. Ko ɗum waɗi, enen en mahataa ñaawooje ɗen e hoore koyɗi. Fii a hoyɗi hiɗa voyage, a voyagirta fii ɗum. A hoyɗi a waɗa sadaka, ta waɗi sadaka fii ɗum. A hoyɗi hiɗa fiya fokkutuno, a hoyɗi wonde laawol ngol feewa, a yiltoto, ta yilto sabu ɗum. Ko woni, Nelaaɗo men no maaki, si tawi a hoyɗi ko welma, yettu Allah e koyɗol ngol, fillanoɗaa ngol yiɓɓe ma ɓen. Sa hoyɗi ko hulɗa, si a maƴi jemma, yiltor ka wattirɗa ɗon, wattira sengo goo, change position. Tutta ka sengo ma nano laabi tati. Mooloɗa Allah ko yiɗa ɗon kon, wi'a yo Allah dande bone ko yiɗa ɗon kon. Hara fillanaaki koyɗol ngol hay gooto. Ko ɗum ɗo woni pratique fii koyɗol. Kono wiyete no ta'biru ru'ya, firugol koyɗi. En deftere ɓe askindiri Ibnu Sirin, Muhammad Ibnu Sirin, ko min kibaari tabiin, na goonga. Deftere nden won sella, ko askintene makko on fow sella few. Hay selli, ko o taabi'iijo, wonaa o sahaabaajo. Itte sika wona nulaaɗo. Naa ko koyɗi firirtee kon fof woni goonga. E kadi koyɗol, so on tigi firay ngol, yo taw hara mo anndi no koyɗi firirtee. Sabu na koyɗol fanningol firaaka, ngol wattaa batte, ngol lorrataa. Kono si ngol firaama, no Allah no jarriboo. Wa qala nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, nulaaɗo Allah on maaki, "Lam yabqa min an-nubuwwati illa al-mubashshiratu." Luttaa e annabaagal hannde kadi, annabaagal ngal lanni gila nelaaɗo nulaa. Ko lutti e muɗum ko al-mubashshiratu, weltinayɗi ɗin, ɗum ko koyɗi moƴƴi. Qaalu, ɓe inni, "Wa mal mubashshiratu?" Ko honɗi woni weltinayɗi ɗin, nelaaɗo? Qaala, o maaki, "Ar-ru'ya as-salihatu," ko koyɗol moƴƴol. Neɗɗo hoyɗa mo haaju makko no feewi, hoyɗa himo juula, hoyɗa himo hoora, hoyɗa himo naati aljanna, hoyɗa mo yi'a nelaaɗo, hoyɗa mo waɗa dewe, hoyɗa mo yahi ka asama dow ga, e mo wondi e malaykaaɓe. Sifa ɗum ko welo welo. Ɗin ko koyɗi weltaareeji, ko ɗum ɗon lutti hannde kadi annabaagal ngal. Wa sa'ala Abu Darda'i radiyallahu anhu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam an qawlihi ta'ala. Abu Darda'i landi nelaaɗo fii firo o aaya ɗo. Ko Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah." Abu Darda inni nelaaɗo, "Firane lan o aaya ɗo. Honɗum woni ko faandaa ɗo?" Fa qala sallallahu alayhi wa sallam, nulaaɗo Allah on maaki, "Ma sa'alani ahadun anha ghayruka mundhu unzilat." Hay gooto hari landaaki lan fii o aaya ɗo si wonaa an, gila aaya on cippi. Gila o aaya cippi, hay gooto landaaki lan ma'ana makko, haa hannde ka landiɗaa mi ɗo. O maaki, o aaya ɗo ko faandaa, hiya, aaya on, ar-ru'ya as-salihatu, ko fii koyɗol moƴƴol. Yaraha, no yi'a ngol koyɗol moƴƴol, al-muslimu, julɗo. Aw tura lahu, ma o yi'anee ngol. Goɗɗo hoyɗani, "He, mi hoyɗani on hannde ko welata on. Mi hoyɗani on hannde ko foti. Mi hoyɗi ɗon naati aljanna. Mi hoyɗi ɗon heɓi jawdi. Mi hoyɗi Allah no yaafi on, yaafani on bakkatuuji mon ɗin fof. Mi hoyɗi ɗon, iɗon tolde e nelaaɗo." Sifa ɗum. Imma o hoyɗa kanko tigi, ma o hoyɗane. O maaki ko ɗum ɗo woni firo ka Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah." Kamɓe julɓe hiɓe mari welo welo gila ka ngurndan aduna haa ka laakhara. Ɗo ko dambugal himmungal kadi ni. Wonde o addani en fii waliyaaɓe ɓen. Majjereeji bus, bid'aaji bus, shirkuuji bus no tubbi ka waliyaagal. No woɓi wonɓe nodditaade ina kamɓe ko ɓe waliyu. Yimɓe ɓen inna ɓe ko ɓe waliyu, haa ɓe jaɓa wonde ko ɓe waliyu. Anndi so on tigi wowli fayda gooto tewtaaki mo, o fankay jooni. Kono so wowli tun yimɓe jaɓi mabbini, yee, a nani ɓen, ɗum hawnanaaki ɓen. Annda ɓen maɓɓe ko huunde kaari waɗayno ɓen. On tigi nanti ɗum woni ɓee to jaɓanii mo, ɓee to jaɓanii mo. Si Allah jaɓi, ko ñande woyi mo addude goɗɗi piiji goɗɗi goo, o inventa, haa yimɓe ɓen yo ɓe ɓeydu hoolaade mo. Banu Aadama no yiɗi iwtirooɓe ɓaawo mum yo ɗuuɗu. Ɗoftiiɓe ɗum yo ɗuuɗu, kurkantooɓe ɗum yo ɗuuɗu, yiltoo paɗe ɓen yo ɗuuɗu. Heewɓe wonɓe wiide kamɓe ko ɓe waliyaaɓe, ka haqiiqa naa ɓe waliyaaɓe few. Hay si ko ɓe waliyaaɓe naa Allah, ko waliyaaɓe seytaane. Yawɓe wi ko waliyaaɓe kono ɓe accii juulude. Ɓe daginii piiji harmunooɗi. E leydi goo mi alaa jammutugol leydi ndin. Goɗɗo wi kanko ko o feeñii waliyu. O heɓi taaliba, jokki mo, jokki mo haa o inni, "Hee, tigi tigi on, min jooni o, ɓay mi hiɗon welan mi, miɗo yurmini on." Ko jogo ya yetti lanɗo on, inni sa acci o, o ko zindiq, o ko yaltoro diina few. Ya o haa inna jooni, kañum ɗuytani mo Awf en, Khalid bin Walid en, Sa'd bin Abi Waqqas en, ɓe wi'aaɓe ɓee ɗon Nelaaɗo seedanike ɓee ɗoo ko ɓe naatay ɓe aljanna. Tawi ɓen naa ɓe waliyaaɓe, haray ko hombo woni waliyu? Ko waliyaaɓe. Allah no okki ɓe, kadi waɗanay ɓe woɓɓe goo teddule. So ndaari wano Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu fewndo ko o imminno konu. Ɓe yahi jaka ayɓe ɓen, hiɓe kampi, hiɓe fowti, jaka ayɓe ɓen no iwtirani ɓe ɗon ɓaawo fello, hiɓe arde. Umar no waɗa khutba, no yewta, Allah holli mo ɗum. Tawi ko wiyete ɗo Sariya woni hoore. O inni, "Ya Sariyatal Jabal, ya Sariyatal Jabal, ya Sariyatal Jabal." Yani, "Ya Sariya, intabi lil jabal." Sariya, watta ila ɓaawo fello ngo, watta ila ɓaawo fello. Ayɓe no iwde ton. Yimɓe, mi jimi, khutba on, haala ari ton ka yowondira e khutba on few. Ɓaawo non, o gayni khutba on, ɓe gayni juulude, goɗɗo lanndi mo, "Ah, mi nani ɓe ton, ya Sariyatal Jabal, ya Sariyatal Jabal. Ko ɗum waɗi?" O wi, "Konu ngu mi immini ngu, ay ɓe fokkiti, ɓe iwrani ɓe ɓaawo." Ɓaawo ɓe Allah waɗi ngol konngol ɗon, Allah naɓi ngol haa hewtinoy ka noppi Sariya. Ɓe hawti. O inni, "Ah, mi nani ɗo Umar no woɗa. Mi nani Umar, mi nani hito Umar. Ay ɓen no ɓaawo ɗo." Ɓe yahi, ɓe takkoyi. Kamɓe kadi, ɓe waɗi contre-attaque. Ɓe iwroyi ɓaawo maɓɓe. Ɓe wayni, ɓe yaha ñentorde ga, ɓe tawi ɓe, ɓe ñentanto ɓe no ñentanaade ɓe ɓaawo. Allah waɗi, ɓe nanngondiri, ɓe fooli. Ɓaawo non Sariya arti, o inni, "Umar, mi nani ton hito ma." Ɗum non ko kilooji teemeɗɗe hakkunde mon ton, wata na téléphone woodi, wona iPhone, wona Galaxy, wona ɗum ɗo e ɗum tan. Kono Allah no waawi. Alaa ko rompi. Fii teddule ko yimɓe moƴƴuɓe, sahaabaaɓe ko ɓe heɓunoo kon no ɗuuɗi. No winnda e defte, no tabiti kadi. Allah okki yimɓe bus ɓure e teddule ka tawata, sahaabaaɓe Nabi sallallahu alaihi wasallam yaano uttugol Bahrain. Ɓe ari tawi ko maayo woni yeeso maɓɓe. Allah yamiri ɓe, yani Allah newnani ɓe, ɓe unti ka maayo ɗon, kamɓe e pucci maɓɓe ɗin, ɓe lumbi fes. No ɗuuɗi ha. Kono ko min ko no jillondiri. Woɓɓe innay waliyaagal faggitaangal. Ɓe ina no woodi ko wirdete, so on tigi wirdike ɗum ɗon haa hewte ɗum ɗon, on tigi feeña e waliyu. Ɓen feeñirɓe non waliyu, ɓen ko yo neɗɗo rento ɓe. Wirtotooɓe haa ina feeñi waliyu jooni haray, kañum ella alaa ka ƴetta rimɓe njeenayo. Sonnaaɓe njeenayo rimɓe, filla cippo, no men ewna. Ko goɗɗum ewni men doga wonde onon on ɗum yo newnana ɗum. Ya akhi, ko, ya andi ko mbo ewni ma? Pellet, ko Iblisa ewni ma. Allah harminta goɗɗum few Nelaaɗo. Nelaaɗo faato acca ɗum no harmi. Sahaabaaɓe fop wuura wonde ɗum no harmi, no jaɓi wonde no harmi, haa ɓe fof ɓe faato, yaha haa timma duuɓi wuluure, Goɗɗum ewnoyo ma, Allah ewnoyo ma jooni, an ɗum ɗo, an ɗum no dagani ma. Ko ɗum waɗi teddule waliyaaɓe ɓen, en ƴettata ñaawooje e muɗum few. Si waliyaajo ari wi en awa ɗum ɗo no harmi, tawi le ka lislaamu no dagino, o en inna ɗo waliyu, ɗo aray men nani kono men ɗoftaaki. So o wi en ɗum ɗo no dagi, tawi le no harmi, ka Alqur'aana e ka sunna no harmi, en jaɓanta mo few. Ko ɗum ɗo, ani teddule waliyaaɓe ɓen diina ƴettataake e muɗum. Woodi ɗon yawɓe, a inni kañum feeñi waliyu, kañum jooni ko ka Lawhul Mahfuudu ndaarata. Kañum haajaaka e Alqur'aana kon to e sunna e ɗuma, kañum ko direct woni ƴettugol e Allah. Ɗum waɗi ghulaatu suufiya, suufiyankooɓe feƴƴintinɓe ɓen, yaha ɓe innano o Alqur'aana e sunna, ɗi ñaawooje no harmi no dagi, ɗum ɗo ko fii yimɓe awaama en, yimɓe ni nalaniiɓe ɓen. Khawaasu en ɓe tawata ɓee ɗo yahi ɓe wirdike haa ɓe faamondiri Allah, kamɓe Allah direct. Ɓe kamɓe Allah woni yewtude direct. Ni a yii ɗo haa wiɗo no feeñi Mahdi, kañum woni Hammad al Mahdi, o mo telimle fenoowo, ad-Dajjal, at-Telimili, Telimiliwiyu, ad-Dajjal al Zindiq, no waawi wiyeede ko o zindiq. O yaltunoro ɗo tawa feno ko yalti, ko woni tawoya ɗo. Wonaa ɗo wiyano kanko e Allah ɓe yewtude direct. O wiya kanko o Jibril no makko ɗon 24 heures sur 24. An Jibril no jooɗi ɗon no habbi yamirooje. Ayi kalami hada haji kufriyat. Ani jooni e hoore ɗum ɗon yimɓe goo no woodi ɓe, no woodi jokkuɓe mo. In, Allahu akbar iskin, ɓe Allah okki ɓe. Jaasi. Neɗɗo mo jannga e huunde. Kañum kala ko wolana ko iskin. Wallahu almustaan. Idan ko ɗum waɗi Ahlu Sunna wal Jamaa, si a wi'a ko a waliyu, ɓe ndaarete dey moƴƴi. Ɓe ndaarirte ko honno rewirta Allah. Ko ko Allah harmini ka Alqur'aana, e ko Nelaaɗo harmini ka sunna ko hiɗa renti e ɗum. Ko ko Allah yamiri, e ko Nelaaɗo yamiri, farillaaji e sunnaaji, hiɗa waɗde. Eyo, si tawi ɓe tawoyi a alaa e waɗde, haanɗi waɗde ɗin, a alaa e rentaade, e haanɗi rente e woɗeede ɗin, ɓe classete wonde ko e waliyaaɓe seytaane ɓen jeyaɗa, ɓe jokka haaju maɓɓe. Haray ɗum ɗon ko e wattani ila muraadu moƴƴuru. Anndi mbileyaagal ngal, yii ko goonga. Mbileyaagal ngal no woodi, kono ta en ƴettu piiji kala ko waɗi, ko waɗi goɗɗo ko fanɗi o, innete ko imma ko seytaaneeji ɗin, maa ko mbileyaagal. En heɓi jarrabuyee, gila ɓe moccooɓe ɗuuɗi. Jooni, kala ko waɗi goɗɗo ko fanɗi woo, ɗum ɗon ko imma naɓire wonde ko seytaaneeji ɗin, ma naɓire wonde ko mbileyaagal. Jooni noon tawa piiji goɗɗi goo, ko physiquement tawa ko lekkel labtaane. Woodii ɗo e jiwɓe nawnuɓe ɗo mocca ɗo naɓa ka oɗa mocca, mocca haa tawi ja ko problème nerf, ko ɗaɗi ɗin fallondiri. Ko ɓaawo ɓe yehi e docteur ɓe goo, ɓe waɗi e scanner, ɓe yi'oyi noon ella on. Ɓe jonni ɓe lekkeloy ko alaa fiire fayde, ɓuttiri ni. Tawi ɓe an, ko waɗa ɗum ɗo, ko haɓɓa ɗum ɗo, ko ɓisa ɗum, ko waɗa ni, ko rewna ɗum, ko ñammina, o waɗa ɗum ɗo. Tawa ko fenaande fus. Woodi wiyaɓe ɗo ko ñammina, tawa ko teteki ɗin, e ma teteki, tetekol ngol ɓuutu, ma teteki ɗin fallondir, ma ko problème dow teteki ka, ko huunde ko mahsus. Ɓe innama ɗon ko ñamminol, ɓe wona e moccugol yarna on tigi di e ma waɗa piiji goɗɗi goo. Ni en heɓi jarrabuye moolanaaɗo, si ko jiwo woni neeɓi o jombaaka, ma arɗo ƴamugol wo fayda ɗuman to seeɗa tun ƴaamita. Ɓe innay ko seytaaneeji ɗin, ɓe innay ko mocco ma ko mbileyaagal. Si ko on tigi ɗaɓɓi o perdi, ɗum kadi ko mbileyaagal. Hay si ko feɗaango muusi on tigi, ɓe yetama ko mbileyaagal. Ɗum ɗo aray, ko watta ngu yila muraadu moƴƴiri. Findeeji yimɓe ɓen lo'i haa telen ɗon, si wonaa ɓe Allah yurma ɓen. En tori